naati hakkunde maɓɓe. Jooni noon jonngal suka debbo manki needi haray manki needi e baaba o. Jooni noon ɓay o manki needi e baaba o tan, baaba o inni noon jooni itta e dewgal ngal. Suka debbo ari inni baaba ko an o huno kam yiɗaano. Jooni noon mi wondi e ɗumunnaaji heew, jooni mi yiɗindiri, mbiɗe nafindiri, mbiɗe wondi no haaniri ni watta bonnu dewgal am. O woni ala o bonna e dewgal makko, ese makko mankimo resde. Jooni noon ko ɗon ɓe woni. On jaarama. Eyi, bon a jaarama. Pour tant ko sujet moccuɗo naatde seeɗa, par ce que ganda exactement holko addi haala ka haa bonneɗagal needi ne yalta heen. Koto woni probléme o, min toto woni probléme om. Ko iddi ko so tawi yimɓe desindiri to debbo o desaɗo e gorko desɗo o, en gol fo jinnaɗo goɗɗo ko jinnaɗo mum foti tan ɗum geɗal. Par ce que yaade ha bon bonneɗagal ngal ko hol façon bonneɗagal, ko ƴettore walla kono haaluji bonɗi walla goɗɗum. Ɗum kadi won ko aadaji wonko mbaɗata hen, est ce que juromum holno foti nerede kanko gorko o. Di bon debbo o yiɗano gorko o ko kayne bon ene yinno finalement ko bawɗum suko debbo wi bon voilà saɗa yiɗi saɗa metta min jibinma saɗa hedde jibinede il faut ko dewol ngal waɗa. Bon ɗum hay ko aadaji meɗen wonɗo heddini e kelleji kono kon fuɗɗi ustade no feewi no feewi e nder rendu meɗen société men. O min to aɓirao hono mbamum e suko debbo ina wawi yafade mo holno yafatom esko suko gorko bonir ɗumo needi o ara haatu makko wiyamo jinnaɗam ka jinnaɗam yaafomi walla goɗɗum o yaafo walla hol ko feere wonde. To banggam ɗumɗum ina ɗumin hakkillam no feewi, wonno mi famani bundi no feewi. So famini bundi no feewi nden ɓuranno welde haalde. Par ce que bonneɗagal ne heewi façon ŋaji ƴettore wonina wonna haaluji bonni manqueude respect quel que soit alpha no wayi wonde wawde wonde fof. Suka kam hayso wona suka neɗɗo yo jogo needi moɓɓeɗiri woto neɗɗo woto bon needi hay keccitɗum alago haali noon jinnaɗo mum hay sono gandi ittihen kandi ɗiɗum hokkima walla resni ɗum aɗa foɗi tan ɗum gueɗel kono gueɗel men guittanɗa jinnaɗo ma o. Eyi ɗumnoon o jarama. Ewa moɗo Racine Abdoulaye jarama sa famani bundi ni ɓeyɗe nema waɗi fayide no fewi no fewi no fewi. Ko wona ɗum ko mbaɗa nde hankkandi yiddiyen ko hojomaji seeɗa ene keddira fodde hojomaji joyyi pour wawde yewde ndeɗo yewtere so Allah jaaɓi inchallah. Ha joni nde ko eɗen mballi bandiraɓe tan goɗen fof kala hen joguiɗo ko ina ɓeyɗe ɓe mbiɗum bisimilla muɗum e yewtere nde sowna Aissata ñang addari bandiraɓe. Eyi on jarama ceerno Yaya. Ewa ɗum noon bandiraɓe, min nane mi yi mi heeɗimo mi nani ko waajo haalɗo ko bangge dewgal ko hunde timmude kadi ko hunde nde Allah yamiri yo yimɓe desdir. Wonno ko desdirgol ngol woni ko nawrata diine yeeso, ma joomumen faggo hen ɓesgu ngu ganduɗa so Allah jaaɓi inchallah taala wonata ko ɓesgu ngu ganduɗa so tawi Allah wurni ɗumen mawni ɗumen ene mbawi rewde hen diine islam, ma cembin noddinali e juuluji e juulde nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kadi ko ngaalu wonande gorko e debbo foof, goto fof ne yiɗi dañde mo ne ɗofta ɗum e aduna mum, tawa ɗoftir ɗum kadi ko goonga, ɗoftir ɗum kadi ko jaadigal ha mum. Won noon neɗɗo mo jiiɗa foof haadi wiyama debbo ko feccere, itta ko e feccere koye gorko, ko toono usta, ko ɗum waɗi ɓe mbiya debbo o timmani. Ndege noon gorko o ne wawa timmude so tawi feccere debbo nde ittama mum. Alay saago ma nde debbo nde arta ko ittano e kanko Adama o ko ɓe ndenta nde ɓe puɗɗo timmude neɗɗo goto. Ndege noon Adama haɗa ɗum timmude ko debbo ko itta e mum. Ndege noon debbo so yeehi wiyama timmani, a haɗi ɗum timmude, woni ɗo ittano ɗo timmi. Ɗo timmi ɗo noon alay saago o artuya toon, so ittama e woni koko ustano, joni o rutto toon Adama o wona timmude. Ɗum noon waɗi
debbo adda ko ngakke mum ko gorko adda ko manke mum ko ɓe ndenta ɓe timma daga noon gorko goto wawa timmude debbo goto ne kadi wawa timmude kala ɗon ewa woodat ko dari ɗum ko dari ɗum e mbelemma wooda ko dari ɗum e miijoji wooda ko dari ɗum e peeje wooda ko dari ɗum kadi e ngalu enen ken wiyaɓe tan ken wuurdoɓe kadi ko enen gadi ken ɗiɗɗiɗiɓe e kadi ko Allah kadi welira noon ndega noon so tawi dewgal baabiraɗo itti junngo makko gila ko cukalel wiimo an yaayo kaari rese o salima kono o huuli ko bam makko kadi ko mbomri enen gandi soko debbo haade mum yetta duuɓi kelle fi dewle mum gadane o ɓuuri hewde men ko enen keewi rokkudeɓe ɗeɗon dewle kono so tawi debbo yeehi hankkadine ha woni diwo ko ɓuuri en hewde ko kañum ƴewanta hoore mum mo resdirde o joni noon o jaɓino ko baaba o haalno ko hay sanno on ko mawɗo ko giɗim baabiraɗo hay soɓe laanima hayso giƴƴi ko en jaltinimo hen hawnaki pression ngaji kewɗi mbaɗanoma baaba o waɗe yummo wi so tawi ɓiyo jaɓani resede komi ceeromo komi jaltinomo yummiraɗo wiyama ha ɓinguelam sa jaɓani nde minen dewgalam koko bonat hen saabu eɗen gandi worɓe fulɓe ne mbiya noon mbiya so tawi ɓiɗɗo boni tan ko debbo joni noon yummiraɗo e giƴiraɓe mum minira mum punta cuhlel ngel ha cuhlel ngel wiya naata ngel naati noon ngel naatira no adan yidde ndega noon ɓe mbi neɗɗo ɓe won konngol pulaar ngolli haali ɓe mbi debbo yiɗata woowat ko goonga hen bangge kono wona goonga saabu gilli ko Allah jeeyi ɗum ndew ari noon o yii gorko o hay sanno ko o mawɗo o yii no wattire makko haqqille o yii no toppitorimo o yii no teddinirimo gilli gaari hakkude mabɓe hay sanno noon ko nagge ngannduɗa ko hawowe e nder galle so tawi tan kala mo nge kala paaniɗo nge riddal ɗum nge wiye nge liɓa ɗum an so tawi ari tan nge woppere jaha so ɓoye on gona sehilaɓe rawandu ko noon kala ko woni dow leydi kala tan han gandine ko gowɗa soni boni an andata rawandu ma no wawi wonde damar galle hay goto suusa wirtaɗo ɗon nagge ne wawi wonde ɗon hay goto suusa wirtaɗo ɗon mi rokka on finɗi minen min jogui galle amen nagge nagge nge yiiɗa ɓornino tuuba caaya kala ɓorniɗo tuuba caaya soge soynima ɗum tan haareteɗa ɓorti wuttima heddata tan simise ma e tuuma so nge yiima tan gue riddete nde garmi ɗon noon ɓe mbimi gueɗo de yiiɗa joom tuuba caaya ɗum aɗa heewi wadde noon joni noon min puɗɗirima ko rokkudeɓa koba nagge nge ko nge ñaami ɓa rokka keletino mburu nonko wayi musde ni foof enge dillino ga hoore nge wiya ngenayam enge fufto kono mi yettirongo seeɗa seeɗa mi werlo e leydi nge arange ñaam hange watti so nge yii kam tan walla nge nani danam tan nge huccita nge fayam eyyi min goori noon kanke nagge nge hakke lebbi nayyi lebbi joyyi eyyi jeega ɓurta ndu wortumi tuuba caaya hankkadi keddirami tuuba caaya simisa jaltumi hakkude galle sa yaltino hakkude galle songe soynimama tan haade magge wiide nge yanama nanta koge ƴefta koyngal eba fiya e nge fiya e leydi enge dillino hoore ha ɓoya tan jiyangi ummotol nge noono ma jomum dogata jaltumi tan ɓe mbi jaam mbelayji fi nagge ma nge giɗa joom cuuɓata e mbima ha joni ke deƴƴe tan somi yii komi anda tan mi diwami gabboya dow escalier ewa nge yiimi nge dillino hoore jiimi e ngardeam sees sees e wille laacce mbaɗa wonde kulol eyyi kono mbaɗa wondi kadi e cuusal ƴeftumi lootol mburugol mbannomi e poosam guittumi paanumi magge ngeeri nge ƴakki ha ɓooy nge watti ƴeftude hoore nde e nge faya gayne e poosujami wonno ko kewi wadde mburu en walla hoy noon ha hande noon mba yiiɗi tuuɓam caa e baba woppimi ndega noon kala kala wowodire so tawi on mbaddi communication ɗum ko aysat bayno sociologue en mbawi haalde ɗum ɗon kala kala wowno hoore ma hay sa yiɗo sukaɓe nanɗo en e ɗeɗo leyɗele yimɓe ne liggodira e doombi ene liggodira e ulluɗi en liggano e mbarakon eyyi ko wonno gowniriɗa ɗum wonno gardata e mum wonno famirma saabu rawandu noddirtake noddirtake ayi ala noddirtake no wiyatno eɗen gandi gueɗe gonɗe aduna ɗe foof dawaɗi ene jogui no noddirte ene jogui riwre rawandu riwrete ko acc enen mbiyata Harouna Diallo wiyata noon sa riwa babba mbiyata ko ari ndege puccu wiyatake ari nagge wiyatake ari nagge wiyete ko tikka gueɗelen fof guertogal riwrete ko kus sa wi ɗum ari yahata ndege gueɗelel ngal gowɗa foof ha andi hankkandi communication hakkude maɗa e muɗum ɗum so ɓooyi seeta o mbar famodirde hayso halta Allah wi noon e nder qur'an o wi yimɓe yahudiyankoɓe ganda Allah ɓe ɓe jaɓani janggude ɓe o wi ɓe nanta sumun bukumun umumi fum la yaqilun la yafkahun la yalamuna la yubsiruna la yaqiluna anani o wi ɓeɗon ko wumɓe
ko mumdube ko faadube dum don fof firti ko hay huune mi jeta e gonga Allah wi to der qur'an ni o wi hay ko jawdi nanata kambe nanata dum jawdi tamne nanata tik ene nana kor wala pay mudum nodda dum o wi kambe nanata dum non non ndoko firti kanko o wadi gilli hakkude debbo tokoso bi ko e gijji ko be jehi non ha wodi do yetti so tawi lural ari hakkude biddo e makko won ko yamiri on sali wala wonno yiri on wadiri wala wonno jaburi musimu e dum do kam mo jogino fori nyaaw dum ko na wiide an ko min rokkuno maama ma mi andina ko mi ese mam heptu debbo e cernda debbo e jom galle mun cernda bikkone yummume bammu men e dum do kam ko no cerno Ousmane Ba wiini ko keferagal mangal sabu dum ko tayam beddamagal bongal dum do ene modi en Allah e firtude ko wayini ena dum non jafudo tan mi junni mon feewi mi nati kadi e yewtere musido beden cerno Racine Dia ko do tan woni bandirabe ne baylundirten insha Allah taala ewa eden pay jon joni e yewtere musido men Racine Dia Aissata Nia annene kadi mbiyaten cugulen gel ko ni woni jabon so tay won gidda habude en tan haade mo signinde yewtere musidde men de e min biwa bismillah so ko jidda beydo en sel Aissata Nia taw jufa e en musidde ko bandirabe fofte e kadi ko be mum ni wayno mo heli donc mo sen men gatte sen batte yewtere men gaddudan ko haali non tan den biwa mo tan o jaram.